weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to ma fondu toɗal haya to hudallayi to Sinthiane Diakiri to Agrissa to Helbira to ɓoggila Thieli to Senoyela ko on takkusan juula ha to galleji Mabouɓe e galle salsalɓe to luxe ba goggole ko taari ɗum kala ene jeeya e garɗini kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani ene jogui kay voyage uji pawdirɗi no fewi e daroɗe e lewru octobre darton ɗum to leydi Sénégal guure kewɗe tawateɗe nder région de Matam e lappol polol Dande Maayo taweɗene teska tigui ne tawe yoolare mawdu galleji kewɗi e guese maɗon tawe oɗo saaha joni e yoolare ked leydi Mali ma en to leydi Mali ko wuyɓe fedde wuyɓe teeɓa tigui e nder central électrique ngala bit central électrique to Balengui ene tawe fedde wuyɓe he noon en tawe garde goto wondude e commissaire des police kedde Afrique ma en ketto Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓiri ma en jaaha to dowlaji tedduɗe Amérique jen to leydi Syrie to leydi Liban to Népal bisimilla moon e ketki hotodirte joni piren patiren ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadimo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadide ɓalwal e danwal kala ceerno Djiby Sy ene safa rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni so yennama ka miskino safruma ha mbiyawen tawa hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ene safa rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol wonduɓe kista fibrom dagam site rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yaran ɓen worɓe fiɗaɓe ustaraɓe goɗa ko yawɓe yitade koye men e jippiɓe leese kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda a ƴettat ɗum joni jiituɗa hoorema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto a ƴettat ɗum joni fodde sappo e tati feltema haalaɓa fannu goɗɗo ne yaltina fodde sappo e jeenayi rafi fannu tataɓo ko kawisaji waddete koye gawri samme walla gawri suuna sa waɗi no wirumbani fodde temedere rafi ne yalta e haalaɓa ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni so yannama ka miskino safruma ha mbiya wen tawa hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkatamo o haala ko woni e nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy listihara wonande leydi Mauritanie ko ujunere ogoya so tawi ko leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA listihara waɗirte ko 2000 woni 400 franc CFA e ngam sanga ceerno Djiby Sy ne jogui numéro weevo ko numéro orange money mbatta ko 00 221 78 128 35 98 kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy noon to banggue numéro makko téléphone ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 47 28 80 84 ceerno Djiby Sy ne andi dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe to Hammadi Hunare to galle ceer biyeteɗo Samba Madani Talla kañum woni joom kañum woni chef de village walla chef de quartier leegal biyetegal Jingue ene tawe sara wiyendu wiyetendu ya Allah ceerno Djiby Sy kollaɓɗo reedu malaɗo woni ene andina dendagal kiliɗen makko base makko to kaydi ne gollana hannirta ni base makko nokshot kadi ne gollana taweɗo min jikkono ɓe ceerno Alassane Sy mbatta ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko mo duuɓi tokosi jeegom jeeɗiɗi ha fayen ma duuɓi
moderne de l'excellence Alhaji Saïdou Nourou Tall e gardigol Ceerno Makki Muntaga Tall kame Ceerno Saïdou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall. Dara moderne de l'excellence Alhaji Saïdou Nourou Tall ko dara guddiɗo demude mum ha yaaji ene udditani sukaɓe worɓe kame rewɓe kala jangoɓe Qur'anil Karim ne wonde français kame anglais et informatique kala. Dara moderne de l'excellence Alhaji Saïdou Nourou Tall suka mo duuɓi tokosi jeegom jeeɗiɗi ha fayenma duuɓi 15 oɗo suka kay so naate ngalɗo hen duɗala e ballal jomiraɗo ma o rendin deftarla nde e dow hoore makko omo nawdi hen ɗemgal français taw koye jangguin programme gouvernement mo leydi Sénégal. Dara moderne de l'excellence Alhaji Saïdou Nourou Tall ene udditi demuɗi muma gila jeetati lewru uta wonande ɓen jinnaɓe wonɓe nder leydi Sénégal hay bowa leydi ndi kala yiɗɓe windidde ɓiɓɓe mumen on mbiyama bisimilla moɗona. Dara moderne de l'excellence Alhaji Saïdou Nourou Tall hitande hikkande ɓen sappo kala wannoɓe guel kawguel mbawi dañde kawguel mumen e ballal jomiraɗo o so tawi noon ko dara rewɓe o tawete koto Sicap Liberté 3 villa 17 78 so tawi noon ko dara sukaɓe worɓe o tawete koto Kermassar cité Doubaya Almadi 2 ene tawe e nder Dakar sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe Dara moderne de l'excellence Alhaji Saïdou Nourou Tall woto woɗɗo. so tawi ko tongoɗe Dara moderne de l'excellence Alhaji Saïdou Nourou Tall mbatta ko 00 221 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 254 33 55 musidɓe tedduɓe Dara moderne de l'excellence Alhaji Saïdou Nourou Tall e dow moɗon ɗuma kawis mawɗo e kiiɗo hen lekki mbiyaki gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yoga e docteur mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga e ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwruko to kordi noro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tongoɗe gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye Ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïde 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e muɗuma
kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo nogas jeenayyi lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habruji moon e ɗemgal pular e sowte ko musidɗo moon sehil moon haali abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men saydou abouba ko addi kabruji men e ɗemgal pular noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare tv eɗen pecca sunare men e dendagal ɓesgu likseba naaɓe no didorno ha tengti noon e galleji mabuɓe e galleji salsalɓe jaltugol aduna biyetenoɗo adama mabo diong noon o ɓurno lollude ko Bamba Diong ko kikiɗe hande o caggal takusana o yalti aduna to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to hôpital Helɓe walla hôpital Soumbi to Nouakchott o wirete noon ko ñalawma janggo o wirete toon to Likseyba gorgol jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe eɗen duwono suddiɓe makko ko wayno Aissata Keneme e Kumba Kunduru e ɓesgu mabɓe kala eɗen ñagonde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala Adama Mabo Diong noon ko jinnaɗo ko koddiɗo kadi ko battuɗo hakkille mum no fewi dewintoɗo guila e habruji men ha e jewte men kala battuɗo hakkille mum no fewi e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe o wonno eɗen mbiya tan de Allah yurmotomo yaafomo kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina habruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie putoɗen laamu leydi Mauritanie nana darino doole mum ponno yidde kay yonde no wadde kay sertiri e ɗom ka haalaɓa ministre de l'hydraulique de l'assainissement hono Amal Mawluda o holliri tigui wonde ɓoyata caɗele ndiyam kay e nder Nouadhibou o holliri ɗum noon kay ɓoyata ma ɗum wontu darula e cimtoɗe e nder haalaɓa e nder Nouadhibou saabu kay o holliri laamu ngu ummanima wadde kay made réservoir taw ko réservoir mawɗo no fewi stockage moftowo ndiyam tawi ko jogui moɗanteɗo Allah joguiɗo hattani noon wadde ha ujunnaji 5 mètre kiba tawi kadi ene wonde unité on unité ko unité de pompage pompowo ɗam ndiyam kay taw ne wawi jogui hattani pompude ha capantati jeeɗiɗi ujunere mètre kiba o haali ɗum noon koye saaha o wonno e visite aji makko kay e nder installation ngaji e nder yoga installation ngaji kay tawateɗi to Dakhlet Nouadhibou tawi ko installation ngaji jarnoji wuuro Nouadhibou e ko taari ɗum kala unité de filtration ndiyam noon maayo gueji noon kay tawateɗo to Kansa do e oɗo saaha joni gollotoɗo on noon ene jogui hattani kay yarnude Nouadhibou fodde kay kala fodde jogui on hattani muɗum ko ujunnaje 3 mètre kiba tawi ko ndiyam eau potable woni ndiyam labɗam teñiɗam tawi ko moƴƴam so holliri noon oɗo saaha kay so oɗon tawa ko unité kesso gonɗo e waɗede joni on hattani mum ko 5000 mètre kiba yanta on ujunnaje 3 mètre kiba o holliri ɗum ɗon kay ene wayno Nouadhibou ma wi kay sette ɗon ka hano hannirta ni ko leydi Mauritanie keddoɗen ha joni Mouhamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo ngendi Mauritanie ene jogui kay voyage uji woni ɗanne kewɗe kay taw ko pawdiriɗe e lewru octobre daratondu ɗo ndu ñande 4 e ñande 5 lewru octobre noon omo foti kay so tawi ko ala ko faali omo foti tawtoriyede sommet battowo sappo tati woni 13e sommet tawi ko francophonie ɗum noon waɗata ko toon to Paris caggal ɗum noon o yaɓana to wiyete Hambourg toon tawi to leydi Allemagne nawatama toon ko tawtoriyede conférence ko fati kay e énergie renouvelable mawo joddo toon noon e sehil makko nanɗo makko hoorejo leydi Allemagne hono biteɗo Frank Walter so tawi o mima toon to leydi Allemagne so ɗum ɓenni ɗum voyage uji yawti kay omo foti kadi yaade toon to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire toon noon toon ko tawtoriyede conférence ko fati taw ko banque mondial woni bon windere mo yuɓɓinta caggal ɗum kala fo kadi mo jogui ɗanngal kay faade toon to Libye ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen to Dubai legal Dubai ɗen tawi nder Nouakchott toon noon Nouakchott to legal Nouakchott tawi nder tujini ko fedde ta ko fedde wiyeteɓe sukaɓe kay yiilotoɓe aljanna ɓe legal Dubai tujinin ina juɓɓina kay ñande 17 lewru octobre dartoon ɗo ɗum ene juɓɓina mawlude mumen taw ko mawludu nabi toon to Dubai Nouakchott e gardogol ceerno Souleymani Diallo noon waɗa yesso teddugal mum ko hikka noon wattata duuɓi 4 hikka wattata duuɓi 4 ko 4e édition koɓe juɓɓina kay kala hitande eɓe juɓɓina oɗon jamma jibinede nuraɗo men sallllahu alayhi wa sallam taw ko toon to Nouakchott e nder leegal he ɓe bismi noon dendagal Mauritanie
naɓe e dendagal ɓesgu Mauritanie kala tawateɓe Nouakchott e dendagal julɓe kala tawateɓe Nouakchott tawateɓe Fouta ha e caggal leydi kala ene bisma kay e oɗon ñalawma mbiɗen ko ñande 12 lewru octobre 2024 ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar senumi toon to Dubai tucinin paɗen ko to leydi Sénégal toɓoji kewɗi ndiyam ine jokki kay e nder Sénégal toɓoji ɗi noon bonni ko heewi sanne e oɗo saaha joni commune aji ko wayno commune aji ɗi Pako koko kay koko oɗo saaha joni koko taƴodiri kay ha laaɓi e département mo Gundom commune aji kadi Gundom e walla département Gundom koko taƴodiri e Sédhiou saabi ɗum noon ko jangol pont tawi ko pont muɓe mbiyata Diop Kounda ɓurɗo kay ɓurɗo lollirde walla ɓurɗo andirede pont Aliou Souwana ko noon pont ɓuuri andirede ko on pont tigui e oɗo saaha joni derguiti ko wayno ko wamiji noon e wuraji kañum tigui waji tubaji cakkitiɗi ɗi ko kañumen kay caabi kay ha oɗon pont sami e leydi camion ngaji noon gaddoji guura no fewi gaddoji camion ngaji kewɗi taw gaddoji guura e marchandise uji ɓurɗi hatojinede koye on pont kewno wadde ya garta mum e oɗo saaha joni ya garta o koko dari kak saabu kay jangol pont o ha joni ko ɗiɗi Sénégal keɗoɗen Jean Baptiste Tine ko jaagogal kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccinagol laamu woni ministre de l' intérieur o joddima aseɗa hanki o ɓen responsable uji landaji e coalition ngaji dawrugol wondude société civile en e ceete taw ko tambiɗe ko fate sumgoji e nder leydi Sénégal e caggal nde jonde nde noon caggal nde jonde nde noon waɗi tigui namde kay woodi namdiɓe kay nde délai ko fate joƴingol ɗereji ndi wawa tigui ɓeydede ɗo e yesso kay beele hewɓen jogo fattange wawde déposé ɗum kanko Jean Baptiste noon o holliri hay hojom goto haydara ala ko ɓeydete hen o wi noon ko aseta hanki nogas jeetati e alen hande nogas jeenayyi ha si kay ha minuit hay hojom goto ala poteɗo hen ko ɗon tigui joƴingol ngol foti dartade e nder jokli e nder leydi he kala ha joni habaruji me o holliri noon omo yetta noon omo jarna kay société civile en e dendagal classe politique leydi Sénégal kala arɓe kay hettade mo kadi paami ko yiiɗi haalde ko kadi hollirɓe fandare men kay yidde yo sumgoji ɗi ndew lawol ha no hannirta ni ko leydi Sénégal ha joni keddoɗen e nder région de Matam maayo taw ko maayo wiyetego fleuve Sénégal heewi daga ha watti kay wukkide maayo ngo ƴiiri yoga e guure puɗɗima yoolade to Matam niveau ndiyam kay yettima 8,67 millimètre niveau noon taw ko niveau alerte to Matam ɗo wonno ko 8 métre joni maayo ngo ɓurti hen niveau ɗon niveau alerte o ɓurti kene ƴimen ha 67 centimétre code d' alerte kay mbiɗen maximum e to Matam ko 8 métre guure kewɗe noon naati ko wayno kay Jammila joni ko wuuro wiyetego Sinthiou Jam Dioro tawatengo kay e oɗo saaha joni e nder commune mo Dabiye kañum tigui tawate e tawi kay oɗo saaha joni tawate e yoolere galleji kewɗi noon nana kay lumbo e ndiyam ko koɗanɗe kewɗe derguitima toon derguitima toon hono kay Moussa Siré Sow ko joom wuro ngo o holliri tigui wonde kene wona joni kay kene wona yontere joni ko jamma cofele kala mum ɓe mbaɗa toon caggal Allah kay hewde ndiyam galleji kewɗi e oɗo saaha joni koko naati laabi kala koko mbi dakka ndiyam laabi kala koko mbi dakka ndiyam on jiino kay en jiino kay statut men mo banduɗen e balɗe ɓenɗo bis goto ko bis mawɗo winda Fouta Dakar on bis ne lofi e nder ndiyam ko ɗon ɗon ngoɗon wuuro tigui wonno to wiyete Sinthiou Jam Dioro ko ɗon wuuro ngo wiyeten tawi nder commune de Dabiya ilam noon ilam ɗam bonni tigui bonni galleji kewɗi ne kewi parcelle eji kewɗi kadi guese maaro e oɗo saaha joni tawi tigui ne kummo e nder ndiyam to wudduru to ne ko wameji ɗi kay tampini yimɓe no fewi hollirama tigui to wudduru tigui wame o bonni tigui felmima dikka taw ko dikka mawɗo guesa maaro e oɗo saaha joni fodde 35 hectare guesa maaro ene kumba e ndiyam to ndulumaji Dembe commune mo Nabbaji Siwolam toon kadi teskam fodde 93 hectare taw ko guese maaro demaɗe ene kumba toon e ndiyam to Gurel Dara commune mo Hawre toon kadi ko fodde 17 hectare guese kañum tigui woni ko yumbi yooli oɗo saaha joni lumbo e nder ndiyam ko fode hollirama noon
hollirama noon ko fadde kay ko tina tan ko tina toon e guese maaro jooliɗe ko tina kay ko limtinen ɗo ko ene qime ha 145 hectare taw ko périmètre uji irréguier village o woni ko ɓe mbiyata PIV e oɗo saaha joni tawe tigui e yoɗano Kumba e ndiyama ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jena to falde Dagana to wuuro witengo Dombo Sanjiri ene tawe nder falde Dagana toon noon kotana musto waɗi toon ñande jamma aljuma ene wiyata aseta hanki o sanga 22h30 woni 10h30 jamma ko bildi huɓere taw ko balcon huɓere kañum tigui teɓɓiti yani e debbo nayejo mo duuɓi 6 ko heno hawri ele jala ko koninkoɓe faabu noon woni sapeur pompier en tawi kadi ko gollotoɓe to Richard Toll kañum en jaltini goski gi ɓe ndewdi ɗum tigui e yamirore commandant Amadou Sarr kañum woni commandant centre sapeur pompier tawteɗo toon to Richard Toll ɓe nawi goski ki ɗon to morgo ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jen ha to Madina Gounass jabɓuɗen musidɗo men sehil men Amadou Sambalo a salminama juuram. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ghali Abouba mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Ghali Abouba kawɗuñon ɗo e nder tuttugo Madina Gounass ha e diwanu kala e kuuɓal kala sa eɗen jillo ɗen guure ɗe ceerno Alhaji Mouhamadou Seydou Ba Sinthi wuuro woto en wiye Karamotou ko kiloji 9 hakkude mum e wurtuttugo Madina Gounass e mbatton jillu gam yettade wuuro ngo yiide wuuro ngo yiide feere wuuro ngo ha e jargaji ngo kala en jettimaɓe en jewtitimaɓe kodiri alhamdulillah min wuuro ngo Sinthia kiran ujunere e temedde 9 woni 1977 taw Sinthina ɗum ko ceerno Adama Dia toon to Nérien on tigui Sinthina wuuro ngo guila wuuro ngo Sinthia oɗo saaha togal machallah sa naati wuuro ngo e ngo suɗori mangoje nde wonno kala wuuro ceerno Alhaji Mouhamadou Seydou Sinthi ko mangoje awa e muɗum nder e bowol kala ɓe kodiri noon won caɗele seeɗa ɓe jogui ko fate laamu ko wayno réseau ɓe ngala ɗum ko wayno courant ɓe ngala ko wayno laabi ɓe ngala kono kadi ko wayno ndiyam foof ɓe ngala hayni hôpital ɗum foof ene satti e nder diwan ɓe kala tengti e wuuro Karamotou ngo kamɓe kala ɓe kodiri oɗo sa wuuro Karamotou woni hen fodde galleji 10 goni e nder wuuro ngo kamɓe kala noon eɓe tamodiri eɓe nawodiri eɓe jokkodira enɗam wuuro ngo en waɗi jama gala ceer nan ɗon machallah kam ɓe celli eɓe jaam ɓe kisi ɓe kondiri e dendagal wuuro ngo kala ene selli ene jaam ko ngani welti eɓe eeri laamu ngu eɓe eeri bandiraɓe kala fodde ɗeɗo gaɗe ɓe limtiɗe kam ko ɗum caɗele mabɓe kamɓe kala heddi noon eɓe gona tamande ceerno eɓe gona ɓerde ceerno eɓe gona yidde ceerno koye yemere ceerno ɓe goni ga e wuuro Karamotou en jilli mabɓe ɓe kolli wetaraɓe no fewi en jilli men e mabɓe kamɓene kadi ɓe kolli ɗum ɗo so lahu lamdoje ɓe jilli kala saaha mbasen wayrudeɓe yettadeɓe e saminde ɓe juuradeɓe kamɓe gaɗa ɓe belto e yiide goto almude ceerno goto e jeyade mabɓe imma luttutugo Madina Gounass ara ɗo e guure ɗe ceerno Sinthi ha tegui men Karamotou ɗe tawi ɗo mo ganduɗa ko ceerno Abdourahim Dia oɗo saaha kañum woni khalifa wuuro ngo e jargo kamɓe kala kolleji men no fewi. Ghalaw Ba mi saminima juurimama no fewi ko musidɗo mon Amadou Sambalo ɗo e Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Ghali Abouba. Sambalo golle ma jooɗi peewi toon to Madina Gounass en jettima galle ceerno ɗo en koppi en diccima koppi men en ñaguima duwaw to leydi so nummima toon to Madina Gounass koto leydi Mali paade nan ɓoyata laamu leydi Russie nulde des experts taw ko toon to leydi Mali tawi kadi ko expert uji yaruɓe e fanno yiilade ko wayno pétrole e gaz kala taw ko gueɗe cuuɗotoɗe ngaluji cuuɗotoɗi e nder less leydi ko société noon ko wayno société biteɗo Rostom walla société ne wiye Tenex ko ɗiɗo société tigui ɗamina kanji ɗiɗi kala walla goto e majji ma garta nder leydi Sénégal nder leydi Mali ko ɓoyata tawi kadi ko yiilade so tawi kay guila yittude beele ɓe jiita ko wayno pétrole e ko wayno gaz tawi kadi ko kamɓe kalfina yiilade ɗum so yitama kadi ko kamɓe kalfinte e siggade e yaltinde ɗiɗon énergie ji taw cuutoɗi nder leydi holli ɗum noon ko jagorgal leydi Mali kalfinade ko fati énergie o haali ɗum noon ko fati ko jagorgal leydi Mali kalfinade ko fati économie kañum ɓayini kabaru o tawi kadi o haali ɗum koye nder conférence moɓe jubbinno taw koɓe innirta semaine de Russie de l'énergie 2024 on semaine noon juɓɓirno toon to Moscou. Alou Seyni Sanno kañum woni ministre de l'économie mo leydi Mali o holliri noon ɗiɗo ngaluji kala cuuɗiɗi so hay cuuɗiɗe nder less leydi so jiitama ma mbaw kay ɓeydude e ƴellidde faggudu leydi Mali hano hannirtani ha joni ko leydi Mali keddoɗen to central courant bitegal Balingui wuuro
Balingi ko wuyɓe taw ko wuyɓe carburant kañumen mbiya toon teɓɓam ñande jamma no gasi tati ne weta no gasi nayi lewru septembre ndu gonɗen ɗo ɓe tawrama kadi keɓe loowi no gasi nayi bidon bidon kala ko 20 litres eɓe loowi hen gasoil no gasi nayi bidon de 20 litres gasoil ko ɗum woni ko tawa e juuɗe mabɓe wuyɓe ɓe noon ko gol ɓe no wuyɓe noon tawama tigui ko hakkude gollotoɓe e société biteɗo Sesmart énergie walla en tawi hen kadi garde national goto woni garde goto tawi hen wondude responsable société gardinage de surveillance woni société biteɗo natta ene tawi hen kadi e nder réseau wuyɓe he kadi tawi hen commissaire de police goto kamɓe kala noon ɓe limtinen ɓen kamɓe kala ɓe mbaɗama ɓe mbiyama teɓe tawama e juuɗe justice so wona commissaire de police o noon koko doguino ronki yilede jiilo cattuko ene waɗe e makko kay tribunal des grandes instances noon commune demo Bamako udditi tigui procédure judiciaire ko fati e mabɓe garde ko yimɓe noon dadiɓe koninkoɓe garde national tawi kadi wondude e cuusal e tigui vigilance ɓen taw ko halfinaɓe ko fati sécurité société central électrique kañum tigui mbawi teɓade ɓe ha joni habruji men ɗemgal pular habruji men ɗemgal pular kedde Afrique ala no mbatten so wona jaɓɓuɗen musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV hawɗo men ɓuuri temtide e dongre Afrique e ñalawma hannde o puɗɗoɗen ko leydi hono Mali ene wayno toon dey e nder lamorgo leydi ele dendo Amérique e session bano toon no 79 ene wayno dey oɗo taw kadi ko colonel Abdoulaye hono Maïga kañumne de wawi hono wadde haalande mum taw ko kanko woni jagorgal ko fatte administration territorial kañum e de la centralisation ɗum noon o wawi wiide wonde kay yomnade leydi hon Algérie yomnade ɗum wiide ɗumenne kay ɓen naɓe huuɗon battu wonde kay ene wayno Algérie ene mofti waɗɗa boniyankoɓe toon to leydi hono bene ene wayde caggal kay nde Olivier hono Bongo jagga toon kanko noon ko homme d'affaires ɓallinoɗo oɗon gardiɗo hono leydi ndi hono Patrice Talon kanko dey ene wayno addi toon jiɓɓo tigui rigui toon to Cotonou ene wayno dey lamorgo hono ɓen ñawoɓe kay tekkimo wonde kanko de o yino ko tirguitte laamu oɗo mo ɓurno hono ɓallete kono Talon ɗum noon Patrice Talon ɗum noon addini noon wona ɓen wiide wonde ko no jagguiraɗi wona noon jaadi wona kadi mbi wonde kadi en jaadi kadi e laamu ngu ko wawi wonde foof kanko kam ha e oɗo saaha amono jagga e toon e kamɓe e laamu ngu Cameroun eman ONG Amnesty International ko fatti e ɗin kadi goɗɗi juɓɓudaji goɗɗi ko fatti société hono civil mbawi wadde hono erango wonde kay ɓen sukaɓe hono jeekom taw ko militaji politique jaggaɗe guila jeenayyi e 11 lewru ndu gonɗen ndu ɗum noon e wiide wonde kay toon to wuuro nodditen ko hono Figuil yooɓe goppito ko ɓuuri yawde yaccade toon to banggue rewo leydi ndi ɗum noon ɓeɗo sukaɓe ɗiɗo noon mbawa ko homo ƴettanno service mumen bindi hen gueɗe ɗe ganduɗa hoorema ko ne addana ɓe kay wawde kay wiide wonde adda toon dillere no fewi ɗum noon waɗiɓe kono jagguede toon ONG kañum ONG ji ɗi mbi noon wonde kamɓene yooɓe mbawa kay woppede ko ɓuuri yawde e yaccade ɗum nde tawno wonde kan kadi ɓe natti woɗɗude suɓugoji mabɓe ko fate e gartagal kono leydi mabɓe toon Tunisie ene wayno de projet d'amendement ko boɗɗo toon ko fate élection ngaji mabɓe ɗi waɗama kay adopté ñande aljumare hono ɓennuɗo nde ɗum noon addini noon e wiide wonde e kamɓe woteji mabɓe ɗi mbaɗata toon ɗi nde tawno ɓe mbaɗa ko jeegom lewru fandu arde so tawi ɗo kay waylo ene waya ɗum ɗon ɓe ganda haltoɓe jogori paarude e ɗiɗo taw kadi ko woteji nde tawno wonde hono administrative mabɓe rokkino hono yamirede e kala jinnoɗo hono ƴamde lefol laamu ngol ne joƴƴinta ɗereji mum toon eywa wona hen ƴettude noon ha ɓen tato e taw kadi ko mbawi wadde kay ɗereji mumen toon ha jaɓana so tawi noon waɗi waylo ɗon ene wayno dey ɗum ɗon joɓɓuɗi firtima no fewi Allah andi kala hono paane e ɗiɗo élection ngaji moɓe jogori kono wadde toon gasi ha laaɓi Ghali Abouba ko ɗum ɗo kamɗen jubbude e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonna koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarr Dow gam weltare Ayawo TV
Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e nder dongre Afrique kabaruji men joolam jeebeyiɗi koto dowlaji tentuɗi Amérique puɗɗoɗen to dowlaji bindeɗi noon to dowlaji dentuɗi Amérique teskama tigui ko ƴiwonde mawde no fewi ete ko yadude hendu hewdu doole no fewi koɓe mbiyata l'ouragan tawi kadi koye ouragan moɓe inniri l'ouragan Hélène kañum tigui wari toon wirti toon wari 6 neɗɗo ko famɗi kala taw ko bilan provisoire to dowlaji denduɗe Amérique noon tawi kadi ko bilan mbiɗen provisoire ɗum noon ko bilan provisoire moɓe ɓaƴini kay aseta hanki nogas jeetati lewru septembre hitande ujunnaje 2024 e nder ɓen mayɓe noon e nder ɗiɗo état ji sappo noon to dowlaji denduɗe yimɓe hewɓe kadi e oɗo saaha joni million ngaji yimɓe galleji men ngala électricité woni couraji men ɓoggi couraji men koko kuppi to Californie toon ko nogas nayi neɗɗo wasi toon pittali men to guuro leydi widde wurno ko bide wuro wiyetego Géorgie toon ko 17 neɗɗo wasi toon fittade mum to Floride toon ko 11 neɗɗo wasi fittade mum to Caroline du Nord toon ko yimɓe sappo maayi toon so tawi koto Virginie ko neɗɗo goto hawri toon e lajjal neɗɗo goto hawri toon e lajjal eɗen ouragan o noon kadi moɓe inniri tawa kadi ko catégorie 4 sur 5 catégorie ɓurɗo forde ko 5 kamɓe noon oɗo ouragan noon catégorie makko ko 4 hendu ndu noon vitesse muɗum e yawde kay kala waktu ene doga temedde ɗiɗi e nogas joyi kilométre kala heure ko gila noon alkamisa tigui ouragan o fuɗɗi jippade leydi toon to nord ouest Floride koto leydi Syrie paɗena armée leydi Amérique ɓe kolliri tigui ɓe mbari fodde nogas jeeɗiɗi terroriste e nder ɗeɗo balle tan e nder nduɗo lewru ɗum noon ɓe kolliri ñande nogas nayi lewru septembre gonɗe ɗo ɓe mbari ko terroriste uji jeenayyi tawi ko jeeyaɓe e catal biyetegal Hourasa Al-Din ɓe mbarino kadi to rewo Syrie to ñande 16 lewru septembre ɓe mbarino ɓe nogas jeetat terroriste e nder camp taw ko camp d'entraînement to ɓe kablatno ɓen waɗɗa boniɓe koto leydi Liban paɗen commandant de l'unité de sécurité Hezbollah ko goto e mawɓe commandant ji Hezbollah kañumne waɗama bombardement Israël waɗi e makko aleta hande o nogas jeenayi lewru septembre ɓe jooɓima fittadu makko ko balɗe jeeɗiɗi noon deggodirɗe hande balɗe jeeɗiɗi deggodiri ko Israël ene joora bomboje mum e pattoje mum e nder Liban oɗo commandant baraɗo noon o wiyeteno ko Nabil Kaouk noon ko commandant taw ko commandant d'élite ko ɓoyen ko kadi ko commandant ko fati dronaji on ɓe jooɓi fittade mum ñalawma hanki o mbiɗen ko Nasrallah kañum wonno tigui chef mabɓe Hezbollah ko kañum woni mo fittade mum itta oɗo saaha joni noon cagguite oɗo saaha kala noon leydi Liban walla mbiyen Hezbollah libanais ɓe goni koyi ƴewde kay hol jogorɗo lomtade chef mabɓe woni tigui oɗo biteɗo Hassem Safiyada ko denɗum Hassan Nasrallah koye candidat ji he o jeeya jogorɗo lomtade Hassan Nasrallah e gardigo Hezbollah ko noon kadi goɗɗo ne wiyen Naim Kasum on koye candidat ji he jeeya kono noon de hakkillaji kewɗi ɓuuri nanggude kay wonde ko biteɗo Hassem biteɗo Hassane Safidine ko kañum jogori lomtade Hassan Nasrallah saabu kay guila e gurdam Hassan Nasrallah yimɓe ne mbiyanno ko kanko woni dauphin woni lomto Hassan Nasrallah koto Népal paɗen leydi Népal ene tawe yolade mawdu no fewi caggal kay toɓoji kewɗi ndiyam jippinodi toon waɗino mayɓe hewɓe no fewi kene ɓuura temedere neɗɗo wasi fittade mumen hawri hen e lajjala waɗi kadi hewɓe e oɗo saaha joni yaduɓe e wuraji ko ronkaɓe yitede woni ko wiyiteɓe porté disparu taw ko talata hande o laabi woni tigui alada hande o laabi kewɗi hinde autoroute koko wi dakka ndiyam koko wi dakka ndiyam e oɗo saaha joni hono tigui ƴiwonde wande ni hewde ndiyam ɓe kolliri fodde duuɓi 50 hikka ɓe Népal heɓani tigui hitande heɓani tigui ƴiwonde wande ndi ndiyam musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawto he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosojo ko Saydou Abouba so tawi ko roɓino Afrique ko Alassane Oumar Mbodj to Madina Gounass ko correspondant men permanent hono Amadou Samba Lo kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on